Hay gooto e mon anndaa ko honto mi fewri. No laaɓi. Ɗon faamude. Mi jarni on on fow kala ko yewtuɗon ɗo. Ko mo bee addi haqqille mun ɗen. Ko jooni mi fuɗɗi heɗagol yewtere mon nden. Ko yewtuɗon kon ɗo fow, mi fela hay e gooto. Ɗon faamude. Jooni no hoore ka fela men kon. A wi'i a yalti diina ka wowlaali. A ndaari vidéo an on? Mi ndaari mo. A ndaari ko mi waɗi kon fop ka page an? Ah, min vidéo mo postuɗa o, on ɗo mi suuɗi mo, wiɗa a yalti diina. Ko ɗum woni ko wiɗa. Kono ko fii honɗum, ko fii honɗum haqqille mon ɗen no e kun ɗon piiwum pet? E hoore ko mi wowli kon fop e nder ɗum page an on. Ko ɗum kun ɗon piiwum pet haqqille mon ɗen woni, ko fii honɗum? Parce que kun ɗon woni ko ŋalɗini men. Kun ɗon woɗɗa. Ko kun ɗon ŋalɗini on. Men habboraama kun ɗon. Parce que menen men habbora Pullo Fuuta wi'ugol o yalti diina. Ii, aha. Awa hiɗa anndi hannde, y a des milliers de personnes yaltuɓe diina, kono ɓe suusata, ɓe heɓaali suusu reedu wano ko mi heɓi kon. Ii, ko ɗon woni. Hee, jooni non, hiɗa anndi affaire diina, ko piiwum, ko innetee ko privé, ka. Oye, diina ko public, na privé. Ii, diina ko ene randi public. Non, diina ko public. Non, ko ene randi public. Anndi min, famille an on fop anndi mi yalti e diina. Jam no waali talli. A faamude? Parce que famille an on, ɓe mara konto ka ɓe mara poubelle ka ɓe bugola. Non woni. Ok? Ka mi woni ɗo kadi, leydi ndi mi woni ndi, Belgique ɗo kadi, fop no anndi mi yalti e diina. Ila yaltuɗa diina, waɗi combien de temps? Waɗi duuɓi 2. Duuɓi 2 ila yaltuɗa diina. Ii, no yaade duuɓi 3. Jooni non, ko honɗum woni diina ma kan jooni? Ko diina on ka jokkuɗa? Ko a heɗike vidéo an on ka a heɗaaki mo? Ka on faala ko mi artu e yewtere nde mi yewti nden. Jooni arti yewtere nde yewtuɗa nden. Non, ko mi inni, mi yalti e kala diina. Est-ce que ɗon nana Pular? Mi inni, mi yalti e kala diina. E kadi, onon ɗo fop moɗon, hay gooto e mon anndaa diina ɓuri lan. Ok. Ɗon faamude? Annduɓe lan ɓen hino anndi min. Accu o yewta, accu o yewta. Min, a ƴettata aya mo mi annda. Gila ko mi woni paykun. Si on faala anndude iwdi an ndin ko Njaare. Poore Daaka Njaare. Poore Daaka Njaare. Hii. He, Njaare ɗe no anndira diina dey. Ɗon anndi Alaji Bubakar Njaare ka? Nda anndi Alaji Bubakar Njaare. Ko bappa. Bappa ma tigi tigi? Ko bappa an tigi. Donc min ko hellifaaɓe anndiraaɓe diina, darnuɓe hay miɗo anndi, miɗo anndi, miɗo anndi. Donc sa yii si mi inni mi yalti e diina, ko miɗo anndi, ko miɗo anndi ko honɗum mi, min ko mi wonno paykun hari mi hunjike kaamil on. Ko mi wonno paykun, hari mi heɓaali duuɓi 8. Haa jooni noon hiɗa maîtrise ka a yeggiti jooni? Mi la maîtrise yani. Jooni noon ko hunjiɗa kon kaamil on kadi? Ko hunjiɗa kon kadi? Est-ce que a firuno ka ko ƴi'e ɗen tun jannguɗa? Min ko mi jannguɗo franco-arabe. Ok. Ko mi jannguɗo franco-arabe haa mi iwi Lagine. Jooni noon wolani men ko honɗum puusuma haa desuɗa an on titi on a yalti e diina quoi. Ko ɗum waɗi, ko ɗum sabu? Heɗe page an on, on heɗorto doy doy. Non, haade page on hiɗa ɗo. Non, mi wawata wolangol ma ɗo piiwum, ko mi waawi accitugol ko waɗi duuɓi duuɓi e ka page ma ɗo. Mi wawata. Min kala mari page an on yee heɗo ɗon kala ko waɗi, ka ko woni sabu haa mi yaltini hoore an e nder diina. Ok. Question yaafoɗa noon quoi, ɗa jomba? Min? Miɗo jomba. Ok. Ɗa wondi e moodi? Miɗo wondi e moodi am. Ok. Pullo Fuuta jombu ma? Ko Pullo Fuuta, pur Pullo Fuuta jombi lan. Kan kadi noon o yalti ka diina ka, kanko mo ka diina haa jooni? On o tawaaka e ko mi woni e mum. Ah, donc o problème ɗo ko an tun wondi o ɗo? Kadi ko problème ni, ko onon ƴetti ɗum waɗi problème. Problème, oɗo ɓuri problème. Ɗum ko onon anndi goɗɗo, ko woni ka hoore makko wo, ko ɗum ɗon o jogitoto. Ko onon waɗi ɗum problème. Ɗum na problème non, musiɓɓe. Ɗum na problème non. Donc, si mi faami, anndi ko fii honɗum? Na problème e ma an, parce que min e an on ko miɗa anndi ko problème jano. Ii, si tawno ko problème, si ko tawno ko problème no, mi yaltayno. An no waawi wonde e ma hina problème, kono minen ɓe hedditiiɓe ɗo fof ko problème e amen. Ko honɗum woni, hollelan problème o? Hollelan problème o. Ko honto problème o woni? Parce que jibinaaɗo e diina, janɗi e diina, ne'ira diina. Si on wi men o yalti e diina, haray no ngalɗini jamaa on fof. Hii, ko jooni non an a jooɗaaki miijitiɗaa, innuɗaa, lannditiɗaa ko honɗum waɗi haa oo ɗoo yalti, ko oo ɗoo ko yaltini mo kon, mo mari goonga makko kan. Non, min mi lanndike ma, kan woni jaɓaali. Hii, kono ko ɗum ɗon mi innu ma, ko ɗum ɗon non mi inni, on anndiray seeɗa seeɗa. Mi arata. Jooni no wolani men non, jooni no habbi non. A hooli Allah ka a hoolaaki Allah? Milan hooli taguɗo. Ok. Hii, kono a hoolaaki diina ka? Mi hoolaaki diina. Mi hoolaaki diina, parce que diina fow ko banu Adama ari tagi diina. En jibindinaaka e diina. Banu Adama tagi diina, na Allah? Na Allah tagi diina. Grand-père na faalade ɗon motion ka sane wona nila. Diina na ko tagete. Diina na ko tagete. Yaafe mi wowla kum kote ono. Diina na ko tagete. Diina. Adama taga. Jono, ene, accaki, accaki. Ok, la faalade motion, grand. La faalade motion, grand-père. Jooni habbi, jooni habbi, accaki, accaki, pardon. MD ɗa mari 1 minute après feƴƴen quoi. Aha, comme ça, non, non, non. Ok, vraiment, no mi weltike, mi jentike bandirawo on ɗo. En fait, ko haali kon alaa ƴiyalla e fus. Anndi ko foti sa accitay huunde, hara ɗa mari preuve ji ko accitanɗa huunde nden kon. Et puis kadi diina kan wonaa goɗɗo créé diina kan. Min miɗo lanci mo défi Grand Bari. A faami? Deftere nden, kaamiluure nden, yo addu erreur gooto mo yii ton. A faami? Ko woni contre l'humanité. E nder deftere nden, a faami? Qur'aanaare nden. Yalti e diina, an alaa preuve. Ayi ka, men hakkila men e jaɓata ɗum, ko men julɓe, meɗen anndi deftere nden. A faami? Grand savant ɓe joƴƴini, joƴƴini. Anndi a woni julɗo a feni. Grand Bari, ɓe yaali aucune erreur. Wonɓe contre l'islam ɓe. Anndi a feni. A faami, ɓe fonti deftere nde, ɓe yaali aucune erreur. Aucune erreur alaa ko deftere. Jooni ko erreur on mbo yiɗa ton a yaltuɗa e diina. Ko hombo wawata argol inna diina an kan erreur no e makka? Merci, Momi. Mami, fima ɗum. Ok, jooni no ɓay. Écoute-moi très bien. Jooni an, a ari ayni men a yalti e diina. Holli men erreur ko yalti ma e diina kon. Ko fii honɗum mi hollanta ma? Ko fii wallingol ɓernde ma nden, kaa ko ego ma on, hownitaare ma nden, fii wallingol hownitaare ma nden? O way, mi naali ma ɗum. Ko min ni ko erreur, ko puusu ma yalti ma e diina kon. Peut-être menen men yaali ɗum ɗon. Ɗa waawi men hollude menen kadi tawi moƴƴa, men accita menen kadi quoi. Non, min mi innata e goɗɗo yalti, accitu diina makko kan goy. Ok, jooni a woniki tuma ko diina. Accake, accake, accake. Mi wolantama, mi innima on andiray seeɗa seeɗa ka page an. Accake, accake, MD. Enen système Abala, grand frère, so Allah tippinange mo, fi Allah continue débat men. So Allah tippi mo, fi Allah. Ko démocratie. Kono ɗum continue débat. Happy, happy, continue débat mon on cippinon lan, alors que ko fii a wonɗo wolude. Non, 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 mais si ça, ko goto tippinta. Gila hanki, gila hanki ko nando mo pa respect. Na goɗɗo yawo mo, na goɗɗo yenno mo ɗo. Yawɗo mo, yenno mo, mi tippina mo non ɗo. Non, min, bo, min wonande, min yenno jala kan ɗo. Gila hanki, gila hanki ko julɓe ɓen tu wolla yennude. Ko julɓe ɓen tu wolla yennude gila hanki. Non, min goɗɗo yennata panel. Ma chérie, ma chérie, ko honɗum, honɗum, ala janngude ko windi kon, ala janngude ko wona ko windeede. Non, ani min commentaire, min haja ala e commentaire. A faami? Eh ben, justement, justement, ko ka page ma wonɗa, ɗo hekko ko a responsable ko woni kon feƴƴude ka nder page ma. Ko responsable. Acci hakke, acci hakke.